assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e jangde men hande noon ko ekko bindol mbaɗaten nde wonno mi wino on ko jangete e pulaar hewani. Woodi tan ko jangete hen ko masɗe ɗe e ko masete ko. Masɗe ɗe ko niɗe mbay. Woodi tan ko a. So gasi a woodi ko i. So i gasi rewi hen ko e. So e gasi rewi hen tan ko o. So o gasi rewi hen ko u. Ay ɗeɗo joyi mbiyete masɗe laaɓɗe dabɗe ko raɓɓiɗi fooɗani waɗi wiya masɗe ɗe ko joyi kaaɗi. Joni noon saɗa fooɗa ɗiɗi a mbatta wona a fooɗi. Sa waɗi ɗiɗi i wona a fooɗi mbiya i. ɗiɗi o mbaɗɗa ɗiɗi e mbaɗɗa ɗiɗi e mbaɗɗa mbiya e a fooɗi. ɗiɗi o mbaɗɗa mbiya o. ɗiɗi u mbaɗɗa mbiya u. Gasi masɗe ɗe ɗo haaɗi. ɗum ɗo sa wawi ɗum ko heddi ko ɗum masete. ɗo ɗon sa ɗigginani ɗo sa wi ka masoyo andu a masata hay batte. Kadi teskuye ma wona hen no moƴƴi. Ane ado, ine ado, ene ado, one ado, une ado. A poɗɗo ene ado, i poɗɗo ene ado, e poɗɗo ene ado, o poɗɗo ene ado, u poɗɗo ene ado. Heddi tan ko teskuye ma wona. Saɗa janga ɗum yaha taw teskuye ma ene teski wonde ko ɗum ɗo tan woni ko wiyete a. Ayi ganda soɓe janga ko ɗo wiyete a. Kala ko wayni hankadi mi andi ko a ɗum wiyete. Mi ara mi waɗa ni ɗo. Kala ko wiyete i ko ni tan wayata. Mi anda ɗo ko e wiyete. Gasi mi anda ɗum, mi faama ɗum, mi anda ko e won ɗo. Kala ko jimi ko wayni mi anda ko e woni ɗon. ɗo mi anda ko o woni ɗo. Kala ko jimi na wayni ko o tan wiyete. Mi anda ko wayni fof so rendi ene wiye u. U. Gasi ɗo mi janga ɗo hami wawa ɗo. Mi anda une windirte no jangirte. Hankadi mi gayni ko wiyete masɗe ɗe ko joyi. So mi faye fodde ko wonno ga ko arti ga. Ay a o arti ɗo. Kono ɗo ko pilliɗo ko ɗiɗi goni ɗo ko jangindema ɗiɗi fof ari ko waldema ha mbawa fodde ko jangoyta ko. ɗone ko imo jangunoɗa o kanko filliɗo wonti ɗiɗi mbiɗamo a fooɗi. E mo mbawnoɗa o fillima ɗo ɗiɗi mbiyamo gasi ɗo ko o mo jangunoɗa o kanko filliɗo ɗiɗi mbiɗamo o. ɗone ko umo jangunoɗa o kanko filliɗo mbiɗa o. Hankadi ko wiyete masɗe pular
ne wayno a gayni ɗum a jangi ɗum a faami ɗum nani ɗo tan jangata ganda ɗo so ɗiggi mi serti e majjere masɗe pular bange ma nano joyi non toon ko a i e o u ko joyi wonɗon ɗe garti bange ma ñaamo u o e i a ayde ummora bange ma nano wonton ko a i e o u joyi keɓɗa sa welama ndewna hen tan a poɗɗo i poɗɗo e poɗɗo o poɗɗo u poɗɗo nde wonno pular ummorto ko bange nano faya bange ñaamo bange nano ummorto faya bange ñaamo ngal ɗo alluwal gotal kangal tongal mami ko jogorɗa jangude to bange mosɗe pular ɗe pooɗani e polle gasi ko jangete ko a gayni ɗo so ɗiggi hankadi kala ko jangoya andu ɗo kala ko mbawɗa windude ɗeɗo ma naate majje kala ko mbawɗa windude ɗeɗo ma tan naata hen nde mbawa jangude ko bindata ko so ɗe ngala hen andu jangotako ɗum saabi janginoɓe ɓe gadoro ɗeɗo gandaɗe ɗe kewani ko joyi ɗe pooɗani e joyi polle gasi holno wiyete ko a ɗum noon wadde sa gayni ɗo gayni noon ganda ɗum ɗo ɓe jangi ɗum hankadi kaɗa ɗo nde ɗo windande jangade mbawande taw hankadi kala nde windoya ko wayni annatama tampintama loratama ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon jangon ɗigga ekko bindol mon nanɗon goo o nani sen gayni kadi naaten hankadi ko ganduɗa ɗeɗo masara ɗum nde wawa jangade ɗeɗo masirte ko arata ko nde wawa jangade ɗeɗo noon ko labɗe tan mbiyete gasi sa namdama masɗe pular no poti mbiya joyi pooɗani joyi ko polle gasi sa yama ya haalɗe kaalaɗe so yama ya bindaɗe ɗum woni jangde ala heñare e heppere ko janguɗa hen famdi hen heewi hen yaha taw a wawi ɗum jangude yaha taw a wawi ɗum windude waddira seese ko ha jungo ma wawa ɗum windude walla clavier ma gonɗo e portable ma ngal aɗa yiyaɗe toon ganda ɗum ɗo woni a ɗum woni i ɗum woni e ɗum woni o ɗum woni u ɗiɗi a mbattata keɓa a ɗiɗi i mbattata keɓa i ɗiɗi e mbattata keɓa e ɗiɗi o mbattata keɓa o ɗum ɗo woni jangde joni noon garen mbaɗen dani henna joni gaɗen mbaɗini ayi joni noon nde wonno wasata biɗo ko jiɗɗo jangude wadde mbaɗa nemo dani 00 221 77 906 14 81 on saaha sa waɗi ɗum ɗo tan ma yi whatsapp men o ma yine winda toon yaya mbaɗani yaya ko ni windirte oɗo li mbatta oɗo li mbaɗata sa aɗa naata noon jangde he ko ɗum ɗo min mbiya addor temedde ma 4
gaddorta ɗum ɗo woni natirguel ma e galle jangde tawnata on jarama jokke golle min beltima nannaki famnaki ko jokken golle wiyete ko jokken golle wiyete wona jokke golle nafata golle ɗeɗo golle ko jokken ɗe wiyete mbaɗani yetta oɗo ayi gasi mbaɗani ayi waɗi suudu foftinima hankadi wonande jiɗɗo nadde o ara windo naata janga taw wona noon nananam kaari kala jiɗɗo arana hoore muɗum rewa oɗo numéro adda temedde mum 4 waɗa hen so Orange Money so Wave so Western Union MoneyGram yetto e hen waɗa WhatsApp mum ara haala konngol ko min kaari komi jiɗɗo jangude Pulaar on saha walla kam jiɗi jangude alkude Qur'ana arab walla komi jiɗi nadde heɗade journal uji walla komi jiɗɗo heɗade sharia jangde diine on saha kala jiɗa nadde hen ngara kaala ɗo jiɗa nadde ɗo min nama ɗon jangga mbawa yalo ke nande famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Koro Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wa salam ndeɗo windanene famɗi kono ande heewi kono gollata heddi mo anda ɗum ɗo ne yawni to yeeso maɗo kono sa haalama ko ɗo windata ɓuri ujunere suudu mahandu defte lowani ha keewi kanƴe fof ɗum ɗo ɗe masira e Pulaar